Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, Cheikh Souleymane Baal, wasiyaaji mum jeeɗiɗi teŋtuɗi, Fuutankooɓe, ndaɗoɗe haa tiiɗa. Mi anndaa so mami yaltu e nde wolde nde paaɗen miɗo wuuri, so mi heddiima e mayre, so ɗon cuɓo gardiiɗo on. Go'o, cuɓoɗe ganndo nuunɗuɗo, duuɗiiɗo aduna mo jaggitta koye laamu. Ɗiɗi, so on njii omo alɗa e mbaadi ndi nuunɗaani, pollee mo. Tati, so saliima mbaawnee mo keɓton jawdi ndi. Nayi, so oɗon lomtina mo, ndaaree nuunɗuɗo, gollotooɗo, mo jaggitta ko e laamu ngam romtinde ɓesngu mum. Joyi, suɓngo ngo woto hertino galle gooto, diiwaan gooto, walla hinnde wootere. Kala baawɗo walla kattanɗo yo won laamɗo mon. Jeegom, woto mbaree cukalel, woto mbaree nayeejo. Jeeɗiɗi, woto gooto e mon ɓol debbo, so on mbaɗii ɗum, on mbaɗii tanaa ɓurɗo bonde warde e hoore. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal njeslaare, ina hawra e 30 lewru Mbooyi e hitaande 2022, ndeen ka Allah e meɗen.